allo nene mi tampi nene mi ñamata mi yahata nene somi haali haala belka sa mbatta watte bone ko kaɗat man ko bini andam ɗo aɗa ay nene an fuɗɗi hoore ma wimam yonani suɓiɗam natɗa hen ɓooliɗa to haalaji tan garɗa natɗo wimam cakuwan wonde watɗum andine anen suɓiman to ɗum nene wallam rugi ɗinni ala ko kalam ay ɗo joni aɗan tan wimam koye ɗon aɗan hay ɗonɗani woppamɓe ɓe aɗan woppamɓe ɓe ɓe haajimam S'abonner à la télé Wadi Dégueu, vous êtes touche étoile, tac 1. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam simi tayon ɗon mi beppila yon ha mayon ay ko goɗɗo yon wolti ɗon lumi no ɗaɓɓa ko mara ɗon banana fusi bondu ngala ɗon e almudoɓe no feddi Salamu alaikum. Alaikum salam. La ilaha illallah. Diallo. Tampuɗo e dow ma. Yo boni. Ça va? Ça va alhamdulillah. Nala to? Jettode gode ni Allah. Konto wonnoɗa mi ala hay numéro téléphone ma mi ɗaɓɓitima ha mi ronki. Wallahi yirlugol tan. Mi ñallinani mi wallinani. Ɓiɗa tepperam tan. Allah no seedi. Ala to min dardardani e nder ngoɗo wuro. Jettode noon godini Allah. Alhamdulillah. Joni may are januma joni may waɗa go ɗiɗa gasi ka. Eyyi ko may waɗa goɗɗi kadi naba. Ɗum jinmi haalandema.
noɗi jaari ni jinmi haalandam ah neɗɗo miijoto koko miiji ko Allah hoddirta ko wonata anniya men ko yen jeey keɓen bénéfice Allah hoddirani en perte mbimi Allah hoddirani en perte ɗum Allah hoddirinani banana o pomme o fof nani koko bonni ɗum hay dara mi yeeyani yew hay nani hen banane uji sappo kam ɓurɗi mawnude ɗi min hirsiɗi hen ande ɗi bona wona perte maji kewɗi hen jeeɗi ne pitmi subaka nde tottumi almuɗo anani jabra Allah ko Allah fawma oɗon nattu eyyi nani mi yeeyani haydara guila hanki ha hande eyyi ko heddi ko mi artiri nani ƴeewano mbaɗɗa eyyi golle ma yoɗi feewi Seydi Diallo wallahi jabra Allah tan wallahi Seydi Diallo ammi yettummi andi ko a ɓi laccire ha ko an a nafata e wuuro a nafata e ladde ala wara ƴattomi komin tewi an min son woni ɓi laccire ha ko waddani ka ɓi futti ha yeeyanano madame yeeyi ɗon kene yeeyi ɗon o kuɗaɗo no arti ɗo probléme madame woto ƴattomi sina mi fiyama joni hello a ɓennayi hay lakara piya kam hello saabu banana ma oɗo saabu banana a suusi fi o kalisi heɗan a anda mi wujjuɗi mi ñawli ɗum komin jeeyi a anda mi ƴettima kaake janane mi tottima ya yahu yeeyoya yaha ñaama ɗuma ara kuwana kam wiya an a okkiri ka jeeya mbiɓe so bonni mi hokkirat min amen ko jeeɗiɗi bonni fof ñolɗi bonni yaati e tati ɗi gattiɗi woni sa maɗani Mamadou ayi min bonnani ko Allah bonni kadi an nde tottuɗa a felay a feli tottuɗa Allah bonni ka ko an bonni min nde tottuɗa kam a wiyanimi suusa nguleyki fof ko a wiyanimi suusa nguleyki min mi andana banana haji dara ƴettumi sakkille ko andidemi Allah bonni awa moɗan Amadou ko an monata waɗan lancire ha ko ñaama an wattami kuttindimi anani an ko woni Ria yam na goko kay an mbiɗa ya fittu pobira lawja ngara keɓa ɗo jodɗa aɗa yewtere holi an holi yemde sel mi tampata mbimi fofto seeɗa ko tampata ka gaynuɗo fittu eyyi ɗum ko fobira ƴew ay o fontomi mboɗami yaha mboɗen arta joni joni yomi taw a fotoyi ɗo ha wayno jiɗirmi ni jaggo caabi suudam nundani nanga jungo ma kadi noon kala ko jiiɗa toon koma ƴetta kono somi tawi hundere ma ɗo mamina e laata fiyam min Amadou Sabi min Allah ne seedi sa min La ilaha Assalamu alaikum. asusi de banana bon Ka warsese. Asusi Ka warsese. e bana jam Ba ko ni. ay iya mbaɗɗa a selli mbaɗɗa e tam ko hay dara a ñamata kam de Kaw. hay fus Ka ko min nyaagi ma. Ko min nyaagi ma ba. Min nyaagi ma ko ni. o arɗo himo liilo ligge mi waɗi sabi Allah miɗo walludemo no liggora
mi ƴetti banana kaaki janane mi tottimo yo yaw yeeya gila hanki o yahi o artirali kaalis o artirali ɗuma o ñaami goɗɗum ɗum wo kanko o rokkiri goɗɗum ɗum ko jarata ujunaje 3 15 000 bara mi ƴetti mi jonnimo mi ñaagima sabi Allah ye war sesa rek kaw hetto mi haala min den hetto mi haala anani dara haala yaala mina jibinanimi de mamadou mina jibinanimi kaw eyyi jarani haala mi ari o totti kam o waɗi ko moƴƴi o totti kam yo min liggo min mbaɗa ren peccere min pecce bénéfice min o haalnani marchandise ma ko suusa anguleyka a faami min ƴetti mi yeeyani min yeehi mi mofti ɗum to less less marchandise o bonniri kam nani wona min bonni ko Allah bonni neɗɗo totteɗa ko yo yeehi bonna ko noon aduna ko no bona noon mi hirtima hen bana noon sap ƴeew wona min waɗi ni no ko an waɗi billahi yo barano okko em jiya kaw neɗɗo so ñaagimama a rokkat ɗum mi rokki min komi birtiɗo moon tan jiimi coowo min ko atelier min mécanicien o e ummimi otom ko waɗi probléme anani an ka clientam koye place ma ɗo coranmi banana wallahi guiɗel wallahi ɗum ɗon suba kay haysa sikkiɗe jamma e haalani ñalawma wallahi wadde on respect gonɗo hakkude anda ɓuuri ndu ullundu an ka ñaariru kaw onon ne domru kaña kon mawɓe ba somi ñaguimama dokka kam wallahi mi rokkima gonga walla mi rokkima wallahi somi welanomo mi wirtomi wallahi guiɗel walla ananta hande kadi ananta wallahi ananta kalis o kono foti ko ujunaje 3 ala oyo tottamo 10 000 komin ñaguima a tottanmo 10 000 min mi ƴetta 15 mille o kaw a hakke tampere am indema min ko Amadou Diallo yettode Diallo ka fuutay comme jolofnaade minen komi fuutay komi ñaguima sabi Allah tan jaɓi aɗa andi ɓi pullo so yeehi banana ɗon ko tampere waɗi ɗon kaw na ko ni mbiɗa koni wannam mero banana e kom kilo banana e kilo kom Ah, min nawranno wannam yawno aɗa wawi pesandorono moye ɗeɗo ala ba no ba mi yiɗa haala vraiment mi yiɗa haala paɗan kila paɗan joni kaw jeeɗa min o jeyamimi jolof jolof jeeɗa komi ñaguiriromo saabi Allah e nelaɗo ɗum eko jiiɗuɗen eko gonɗa pullo gonmi pullo ko woppu haala ka gara jaaren e mécanicien o so otam paari mi nanduma e otam jehen ha galle joɗɗen aɗa andi ɓi somi ari ɗo mbiɗa yeeya banana walla pullo futano yawo kam ɗo aɗa andi ko tampere waɗi ɗon Allah no seedi Allah jaɓi ɓorno wutema ɓorno wutema komi ñaguirimo saabi Allah aɗa andi so waɗano caɗele aduna so waɗano caɗele aduna mbiɗa a wiyataɗo aɗa firami saabu banana komin ñaguima tan komin ñaguima sakam nanoto makko bagage amo sako sak nanoto ba walla men sague rek ma foof maji komi ñaguiɗum ay bismillah ar Amadou alhamdulillah galle o noon ko ɗo ɗon galle keptina ɗum ɗon bisimilla yetto Galle Amadou aduna mi yete ko meɗi yete ko nati Galle Amadou